Ini wajib mandi barco pun sama jaga rabi. Sama jaga rabi tadi. Batu mana hajon koyo godo. Toro binjedi don badi batu. Sama jaga rabi ko baton do. Onon nyo toro ko do on fundum. Toro do ani won. Njobe kam mi wara non mo. Wofton. Be bi ko jida o kebine korwal ngal timmi. Sama jaga rabi barco. Be kebine korwal timmi. Jimaadi jedi ndewe ma koy fay mana hor fondi. Be tay sa ko man jode bon. Fudan ko ben tare mo yew. Be yettino keɓe to ɓe dari assalamu aleykum salamu aleykum ɓe mbiyaɓe jooɗo tawi umari Samba Diagram jogorno fiide helle hakkille battoto to gonɗa to jungo ma yetta mbiɗa mi andama jibinoɗa ko jafani soro kom ñande alal ba wattan lewru nasade alsata e lewru kirtanoɗa ko mbewa ɓalewa ina waɗi waare mbiɗa mana mi andama o wi tawi Oumar min de ko ɗum tan kalno mi weddi o toroɓe kalno nani min kam jaaro kom jahomo e haade kom jaho kanko mana ñande wolde caya walla jawata alpha Oumar ceerno bayla wando kanen o wi tawi Oumar a addi bone a addi sebbe subalɓe kono boni ƴattoje me haare ɓe ko bonɓe a fotani ɗumen addude tawi Oumar wi wona bonɓe wiyete ko bewɓe a nanani pulaar wiyetake bonɓe wiyete ko bewɓe sebbe subalɓe mum gondani mum laamu mum daɗatako batu mum yoɗatako o wi Samba Diagram wawi tan ko ƴattoje fotani arde jeyaji o wi eyi o yaha dawen hande tawi Oumar naati e yimɓe ko fewɗo junngo noon o yurno toon wawi seedude koyɗe pucci fuutankoɓe koyɗe pucci masinankoɓe fuutankoɓe fuuɗata ko laaji pucci masine fuuɗata ko foppi o yurno ha o yenne ɗo wiya ɗum fiyande gar tuba hoore leydi o mi heeli ɗon yumma Oumar hoore ha hiiɗi tawi Oumar noddimo Samba Diagram a maayi tawi ko wiyata ko yo on oy Samba mbiɗa ñagoma gueɗel goɗel o hen guel oɗa wawi saaha ko mbiya sawruɗa oy mbiɗa wawi o heddo ƴattoje ma Samba heddi hen ha bandiraɓe fuutankoɓe Allah jarama on jarama eɗen gandi tokarani mana cehilagal tingal ina hakkude men e makko so wona ɗum honuni en gowaɗi hen yaade e oɗo jamanu mo gonɗen tawi wona goto e helifaɓe neli en yen ja kadi o tawri en koye keɓugal yiyama janggo tan so Allah jaaɓi eɗen mbaɗa invité si en kirnani janggo dawen ɓawo janggo law ha jama kuta Casamance Alaji Abou Ndiougaye Cissé mataw ina noddi on rewoyi ɗum ko dow rewoyi koto Cheikh Oumar Mountaga Daha ha noddo bamma aɗa nela ɗum yaaha walla ceerno ma aɗa nela ɗum yaaha so nelima wa salade wi yomi yahan ɗum toon e ɗemgal galle Cheikh Oumar toon jeeɗen so Allah jaaɓi kono noon togata alhaji nde o haalantami nani mi yira ɗon tawa ina wirti oto mum ari ɗumina tawa omo ñaaguimi hay so min tawi tati walla nayyi mi felliɗino yetta ɗo mi yaha mi waɗa tel présence tawmi ɗo éliman jama leegal ngal mi yiyete Touré mi anda so wooti tawmi ɗo délégué ɗo katti leegal ngal ko musidɗo ko bandiraɓe fellinmi cooɗade gandumi ɗum han kadi gurel ina mana ha joni boso e wiyete ko ma jumba bosoyaɓe hewɓe ganda ko addi gurel ngel ma jumba noon ma jumba wonno ko hakkude siwol e ɓarka ceerno goto ko kisɗo omo resi debbo nde ko debbo o ko mawɗo nalankoɓe wonno julde ari tan guri ɗe fof kawri ɓaari kay siwol kawri buubaji no fiya debbo o noon kadi kuddaɗo yalta ha bawɗi mbeɗi tan debbo o moytini yalta waɗi jungude hoore inama tan ceerno ƴetti sawdi hande nde mi taƴa o fandi yimɓe fof dokki heddi piyo buubaji nangue sawru debbo o noon debbo no muɗi jungude hoore nama kele a jooti o yi yaltu kay oy so wona jumba mi ƴeŋata tan bawɗi nangi ma jumba tan ceerno seli waɗini saw ɗon enen kala mbaɗen duwawu hade meɗen ɗumininde mana mbaɗen duwawu bandiraɓe ene jeeya e sarɗiji duwawu laɓɓinde ɓernde saga nde kalata nde nden sa duwima Allah jaabo Allah woni koto ɓerɗe to enen kala dokkodiren juuɗe jafodiren ɓerɗe ɗe mbiye ceer mbaɗen duwaw o bisimillahi onon kala dokkodire juuɗe jafodiron sen mbaɗi duwaw o tan Allah jaabo Allah wallen ya barke Allah eyi ɗum noon joɓɓeɗen mba yafirde
eden mbaɗa ono tokara woni tokara mana ha joni e kawral ƴetta e ɗum ɗo ma hen e kawral ñalawma talata mana ina jofi alarba ñalawma talata ina jofi alarba nogas lewru wiyetedu saban fergo nelaɗal ne yaara e duuɓi ujunere e temedde nayyi e duuɓi nayyi ina hawri mana e mardi soir ina woni lewru tubaka wiyetedu mai 1984 ɗo galle Abdul Niane e min musidɗo mum Mahamoudou Niane e tawede nobal e tawede jeunesse Bosea e teddungal Diop Amadou Mamoudou e joom suudu muɗum Banel Thielo yewtere nde gasiɗo foof ha laaɓi tawede sehilaɓe mabɓe leƴƴi Fouta fof gardiɗo sappo e ɗiɗɗi ha laaɓi jettoɗe Fouta fof gardiɗo ha laaɓi saabu ina ɗo subalɓe e seɓɓe e toroɓe e fulɓe ɗi leƴƴi nayyi goni leƴƴi Fouta ko heddi fof sumo refti so tarihiyaji ma en kal woɗɓe hen fof woni hen ɓe ndewi ko subalɓe goni awoɓe ko fulɓe goni aynaɓe ko toroɓe goni remoɓe ko seɓɓe goni wañoɓe ɗum noon seɓɓe e subalɓe e fulɓe e toroɓe ko ɗi leƴƴi nayyi goni leƴƴi Fouta ko heddi fof ko sumo refti wotuɓe fof wonɓe jofte mumen ko noon taari ko windori ina yaaji heƴata ɗo ina wayno Fouta hawri ɗo hande o Fouta umminoma ha laaɓi ne yaha Fouta moƴƴi Fouta fof ine hen Alhaji Saydou Nourou wi holi gardiɗo on ɓe mbi Alaji Demba Labbo o wi almameɓe Fouta woni hen gonɗo Labbo ɓe mbiya goto on wawi ardade ɓe mbi yontede ardnimo o wi min mi yanti hen mi yante yontede ɗum noon hunde nde ruttima ɗo wonno kalantumi on ko min Alhaji Saydou Nourou wi so tawi ka dimo julɗo gongaji ma gasani woto fed kala nde kalɗa gonga ma on beltiɗ nelaɗalla wi en nde baba Adama telle aduna waɗi ko awdi ɗum noon kala mo fasnaki cubballa fasnaki bama kam mbiɗa andi baba Adama adi ko awdi on lamin talwaɗi ɗum winda e Qur'ana ɗum winda e Tawreta ɗum winda e Linjila ɗum winda e Zabura ɗum winda e Furqana kala mo haalani ɗum a haalani jangde nde kalɗa koko welma baba Adama liggima mecce ujunere o haali ɗemɗe ujunnaji capanɗe jeeɗiɗi so wona ɗemɗe ɗe gas aduna o gasata ɗo jareten ɗo joni jareten koye ɗemɗe ujunnaji temedere e ujunnaji nogas e nayyi taw jareten cuwa taw gasde ujunnaji temedde jeeɗiɗi ɗemgal o haali ɗum mecce ujunere o liggima ɗum o adi liggade e mecce fof noon ko awdi ɗum noon ko ɗum taw woni cubalagal masalan haalanimi ɗum ko Alaji Saydou Nourou Siley Sar dare yeeso makko ceerno wi Mamoudou wi Siley Sar ko mbatta ɗo o mbimi ceerno waptu yoni ceerno wi e bone Mamoudou Saydou Nourou de naji waktu wati umra ɗum to liɗɗi maayo Siley wi nde adda e laaɓal o nani kadi ko haali o haalanimi ñande hen o ɓissa Saydou Nourou Cheikhou Oumar Foutiyou o wi baba Adama adi ko awdi o wi mo fasnaki cubbal fof fasnaki bamma hen deppu ɗum mbiɗa yiyanna ko ɗum deftere noon kadi taw ɗum noon nde ɗum ɓenni nde enen kala janggen Fatiha labtuɗo lawol gotol mbawɗo julde andi bino mbawɗa fof saɗa wawi salat Fatiha ɓuuri sa wawa no mbawɗa fof mo wawa qul huwallahu laabi tati mo wawa hen haydara yowi amin so weeli en so metti en kay enen ɓe e jibinɓe en yummiraɓe babiraɓe enen kay ken yafaɓe ñaganoɗen mo e ɓerɗe men labɗe belɗe ɗe no yewtere nde way welde ni yo Allah hokkuma balɗe juuɗe e cellal waddana en hen waddana en julɗo kala ƴeewa no mbiyoton ni mbaɗo no makko ni fof yo Allah waɗan ɗum mo wayani no makko ni yo duwan hoore bisimillahi mbaɗen duwaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين yo Allah jam duwaw suwata o ñalawma o artude min ummi to Cheikh Tidiane jibina ɗo wiyete ko ayni madi min jeehi ɗo yidire nelaɗo ɗo nanno kalwa duuɓi tati o ñamano o yarano ɗanaki duuɓi tati wiyete ko gasir abi samgoul ha nelaɗal dari yeeso makko mo feŋi jamdi ɓursirde dow o waɗi hen ɓoggol o waɗe dade pour so ngumi findinamo o ɗanaki o ñamani o yarani duuɓi tati
almudu makko yeloyto wuro arta ha tawi mo leli yomaji on foti koy so wi ko ɗum rewanno hen neɗɗo ñamani yarani ɗanaki duuɓi tati so wona julde e janggude ɓuurani ɗum rewanno hen amma yi joni noon somi mi wawa ubbudema ɗo min tan gotel wawa nawdemo wuuro almudo on haalda e hoore mum tan ɓernde ɓocciti o ya Cheikh Tidiane Cheikh wimo nam o ya gande kaɗa wuuri o wiyay oyi ko ndelen pamaro haji woni aɗa aji aɗa woppi ko mananoɗa Cheikh ko ndelen pamaro haji woni oyi min tawi wa leli aɗa aji aɗa woppi julde o waɗa fotti koyɗe aɗa waɗi lelde ellen julli lende pamaro haji Cheikh wi min tawi famɗo haji oyi wo bone arde ma oyi nelaɗo nan dari wi kala jiɗɗo ma ya aljana kala nanɗo ma ya aljana kala gongiɗo ma ya aljana kala jagguɗo lawla ma ya aljana nani dari wi ala fof ɗo hunde yilete goɗɗum e aɗana hen so wona yam ko hatam lelani min aji min ummi toon ko hecci hanki emin jogui leydi ɗo koyɗe nelaɗalla ɗe darino ɗo kala mo jiidirme ɗe ɗo balɗe so gasani ma ɓen tuba wona hankkadi kon yimɓe yewde min mana seydi Cheikh Ahmad Tidiane nelaɗalla ne yiɗimo nde wonno ko tani ko ne heewi taniraɓe noon kono kanko jeeya koye taniraɓe horsuɓe Cheikh Ahmad Tidiane omo heewi bakko kanko bakkori salatu fadilima o liggo hoɗɗono Cheikhou Oumar Foutiyou ene wayi neɗɗo jebbilo wiya wonani so wona almudel almudu on wonko firtata Cheikhou Oumar Moussaïd Elimane Boubacar Kane mo dimat ina heccimo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi joyi kono ɓe ndendi bato ɓe mbaddi réunion e nder juma jimata walla ɓe mbaddi réunion tafsir Jabir Diane capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi joyi Elimane Boubacar ne hijande on naati jangde Elimane nokku yiidi ɗiɗo worɓe on so pelliti wiide e laawol komi almudel almudu ɗum gasi yimɓe mbi Alaji Malick sernaɓe Sénégal fof nani kala anne ko anma haalde o minno kala ɗum yon bo xam ni Cheikhou Oumar Foutiyou taaliɓe lacci Malick bucinne ken ndongo doyna ko laawol ngol ngannduɗa Cheikhou Oumar ko almudel almudu Malick so woni hen ndongo yoni ɗum on ko kalanmi ko haaldeno gasi kanko wiyete kulliyatul kulli allazi kawanal kullu min kulliyati kullihi fil kulliyati jadowal ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam koyne ngol fuuta enen jetti Allah no feewi ɗum foti weltade sa yeehi délégation e commune ujunere e temedde tato e capanɗe jeeɗiɗi naade leyɗele sappo e jeetati Afrique fof ɗeɓi hen gas kono noon fuutankoɓe ɓe wiyoɓe mbimi ɓe ummiɓe ladde ɓe ummiɓe ɗo ɓe goni hen temedde jeeɗiɗi neɗɗo on gandi kayne ɓuuri hewde fof fuuta capanɗe joyi leydi Afrique nde so wona hen joyi Misra Soudan Misra Libye Tunis Alger Maroc so wona nde leyɗele jeegom capanɗe joyi leyɗele keddiɗe e nder Afrique kala ɗo la ilaha illallah tawa hen ko joom sasa jorri nayi to ko alpular e so asama wittama taw to ko alpular nayi kaɗa ko sasa lacciri jonde e lamɗam jomum jomi goɗɗo ala Cheikhou Oumar Foutiyou wona ko ni tan wano Allah watti ko laaɓi kikiɗe makko amu sarmada walla amu mursida nogas e tati lewru taski ina woni ñalawma altide omo dare yeeso nelaɗo la wimo noddu koreji ma Cheikhou Oumar holko mbiɗa jiɗɗa oye ceylagal men oye jibinana koye junggam ñamoye saɗa maayo koye nana hen gattata oye Cheikhou Oumar ko jiɗɗa oye kore jaam Fouta oye waƴatake hoore ma oye kore jaam Fouta ya Rasulullah nelaɗo wimo waƴa hoore ma oye wol ñamtinteɗo e windere hen nelaɗo wi min oye makkanaɓe piima ha tinima heeɗi cooli ñiire ma jaltinema ƴiƴam ha culmina yeeso ma woji ƴiƴam Allah wima ina ombodira kaaji ɗe waɗa kala ko wonno e makka heddo ane galle ma mbiɗa Allah yaafo kore jaam koɓe mbaɗi koɓe ganda wona ko an ñemtinte oya oye Fouta oye mi yaafima
Allah yaajumaaɓe min woni garanti kala jibina toon yare maaje ma ya aljanna oye ɓeyde nammi yawi oye kala guurɗo toon ha heeɓi duuɓi kellipuya sono wela so andi woyom so andani ma won wali so feññinani aduna yawmal qiyamata yaltata kono winda e tiine mum oye ɓeyde nammi yawi oye lampaji sappo so kuɓɓe suuɗa wawa andude ɓurdo jalbude kono sa waɗi ñifa o kuɓɓa o ma andu kala e mabɓe jaltuɗum fuuɗa yeehi leydi gondi so bonnani hoore ma hoono oye ɓeyde nammi yawi oye moɓe jibini fof malama oye ɓeyde nammi yawi oye jokkino e mabɓe malama oye ɓeyde nammi yawi oye hay goto e mabɓe jaggata lawol tijani ko hesɗitinde kono goto e mabɓe yumum ina ñaama longguene mbirto ɗum ko tijani yanke guila nder reedu ko tijani yanke guila e keeci bamum goto e mabɓe hesɗitindu kono so welama tan wirde ceerno totta ɗum tijani yanke oye ɓeyde nammi yawi ya rasulallah nelaɗo Allah wi kala e mabɓe jiɗɗomo yo ya aljanna an Cheikhou Oumar o deƴƴi nelaɗo wimata weltade o yala nelaɗo ko anma weltade oye jinmi ko hay gañƴo min yo ya aljanna nelaɗo wi gañƴo mani oye leydi waɗo nan toon martaba nan toon ɓingu moƴƴagu nan toon fondade neɗɗo nan toon hay gañƴo min fuuti yo ya aljanna nelaɗo Allah jaɓanimo ɗum o andi Fouta daɗi o ya rasulallah min nani mami ya aljanna ni nelaɗo wimo joni goƴeɗa hoore ma o yeeyi nelaɗo Allah wimo so Allah yoɓanima ko julɗa ko yoɓanima ko birtuɗa ko yoɓanima ko jogorɗa haɓede jeyade ko yoɓanima defte ballitiɗa ɗe yoɓanima ko mbajiɗa ko yoɓanima no mbaɗa wonde kaara sirani kaccitari lehe temedde joyyi hirade lehe temedde joyyi bottari lehe temedde joyyi laal fon hummini yimɓe jogimi ko ummula deftere jogimi so neɗɗo namnimo holla ɗum wona forbala o wi ɗum fof so Allah salima yoɓde ma wallifima deftere wiya safinatu sada laana malade ina waɗi ujunere temedde ɗi jimol fof ne waɗi jumlaji joyyi woni ujunnaji jeegom jumla fof sifima hen nelaɗo Allah laabi tati woni ujunnaji sappo e jeetati sifa deftere nde jimɗi capanɗe joyyi ne hen kala bawɗo ɓandu mo harmi jaygol hayso maayi kono yaɗa sangara ne ñaama jibani cina ata yaade aljanna o wi ɗin jimɗi capanɗe joyyi hayso ɗum so Allah salima yoɓdemo yawmal qiyamati an Cheikhou Oumar ganda min Mouhamadou Rasulullah hayso ɗum so Allah salima yoɓdemo Allah waɗi noon min woni peccowo aljannaji kono watte junngo Cheikh Tidiane kono wonima ngo Allah nelɗomi o so Cheikh Tidiane fecci galleji aljanna hay so hokkimi ko wertande nguru mami jooɗo banggue jooɗɗa banggue o yinake ma Oumar met nelaɗo Allah wimo noddu koreji ma o wi ewi ndere nelaɗo wimo ala yaaji o wi Afrique nelaɗo wimo yaaji min mbiyanomi komi noddu jasiratul arab mbimi e Arabie Saoudi mbimi e Irak mbimi e Kuwait noddumi Lubnan noddumi Suria noddumi Misra noddumi Asira noddumi Yaman noddumi Hadramaut min mi noddino koreji ma arabe ɓaɗiɓe e Philistine min mi noddino koreji ma ne noddi koreji ma Cheikhou Oumar wujjiɗi banggue hirnage waɗi niwni o ye kanel e kan maniyel jawalde e jaayen gollere e bellere tooro e ñooro hawre e hayre dimat e demet goɗo e gueɗe silɓe e siwole silla wonko woni ɗo bala on gari o guila nden nodde ɗon ko narnoɓe on gari ɓe fof notinoma inde mumen mbaɗa liste totta nelaɗo Allah sallah alih sallam ko ɓen jibini ɓe jibini ɓe jibini on ɓayno tan gonɗo goɗɗum waylaki yalla waɗen cuuɗi yalla waɗen malade Mamoudou Bakane Mamoudou ana kade ɗo goɗe goɗo kam wasma Mamoudou aha ɗum fof ko kanko Allah jarama o jarama e kala kone rendino Fouta wona neɗɗo goto yo Allah ɓoynu ɗum kala kone rendino Fouta woni neɗɗo goto yo Allah ɓoynu ɗum en mbino Allah fuuritaki funtitaki waɗata koko wela so Allah huuɓi ɗuɗal yantu hen eɗen gandi e nokku o ina woɗɗi seeɗa ɓe henno Dakar ɓe henno nokkuji koɗɗe wuuri he nokku o no hamni seeɗa kono otoji gaari ɗo ɗi meeɗa ɗo arde won koyɗe gaari ɗo meeɗa ɗo arde to kada min jaadama ha mi wimo goppen hankkadi fof ko woni hakkude men kanko Mamoudou Niane mbaɗen ceylagal saabu nelaɗo Allah wi en ɗam e bandiragal fof ma bon yawmal qiyamati ha dow ceylagal saabi Allah ɓeɗo hen ko tan nawat goɗɗo aljanna ɗumen mbatten ko men ko ceylagal saabi Allah sayidallah o haalanani waɗani programme tinani te meeɗa jabde ne kay wonde fof arani tan jaaha meeɗa jabde hay goto daña ceerno Hamid Sy dañata ɗum saggo Cheikhou Oumar dañata saggo kono haalimi tan mi andi mo salade ceylagal ngal saabi Allah pellinmi arde kono ni ɗum noon kanko woni gonɗo sababu eɗen ñaganomo eɗen ñagano koye men
enen fof Allah waɗen malaka enen fof Allah waɗen jeyaɓe ɓe ɓuuri yidde ɓe jeyaɓe Allah ko ɗiɗo ɓe ene jiiɗi Allah ɓe Allah ne yiɗɗu men yidɓe Allah ɓe juulat koora jaaha makka tampa e Allah yiɗi ɓe no jiiɗi fof yo mbamma jaal janna ɗum noon ɓe Allah yiɗi ɓe o waɗe nen yalla waɗen leñol nelaɗal sen keeɗani hoore woto hen keet caggal yalla waɗen almuɗum sekki jan ɓe ɓoorata ko ha yawmal qiyama hay mo nanggani sono yiɗi sek gasi naate mbaale Allah o kañ taweɗo sa muuri Allah adda e leydi ndi kawral Allah adda e leydi ndi deeƴre Allah adda e leydi ndi nanodiral Allah addana Fuuta toɓoye ilam reena kala ko bonnata waɗa hen barke taweɗen taw ko enen jeeɗa Allah walla hohoɓe diine walla hohoɓe laamu soɓe ɗanaki en ɗanata ko wadde yallah hokkuɓe jaam tawi Oumar wi al mulku wa diinu taw amani diine e laamu ko funeɓe ɗiɗo horde wotere tum fan o yi wawta horde ñamre nde woni sernaɓe lomtiɓe diine horde nande nde woni lamɓe aduna yonta soɓe beldi sernaɓe keede duwaw lamɓe keede golle nafoore fandu wontan wonno soɓe beldani laamu sernaɓe ala ko mbawi haydara kucca Allah nduwo laamu ngu waɗa ko Allah waɗi hen ɗum noon nduwoɗen yallah tan ɓe kawra dañen jaam soɓe ɗanaki hen ɗan taw o wi diine mo wondani e laamu ko maadini hunda ko wawi fof natata hen laamu ngu wondani e diine ne ko maadini ala fondement ko yeɗi ɗum fof yana ndeke en gandi laamu e diine gotum ɗiɗi fof Cheikhou Oumar rendinno ɗiɗi fof nelaɗo Allah rendinno ɗiɗi fof Cheikh Tidiane rendinno noon yo Allah wallu en fewna diine o Allah walla en fewna laamu ngu Allah walla en fewna leydi ndi adda hen kawral wadde parti politique bonani ko siyas kono andu no golloriɗa parti ji ne ngoodi ma won temedere ne wayno leydi kono min mi haala noon politique mo Saydou Nourou jangguini oye Mamoudou yimɓe mbi gondumi koye Senghor ɓe penat gondumi koye Allah mbimi ono gondirɗa e Allah o yini si indépendance Sénégal heɓetede min adi haaldu ɗum e général de Gaulle nde o signinte nde ko min gottini ɗum ade makko arde ɗo o wulle o yi Sénégal heeɓi indépendant o yi tandaɓe almameɓe Fouta fof nan ɗo koɓe capantato e nayyo jettoɗe 14 tandaɓe Cheikhou Oumar nan ɗo tandaɓe Alaji Malick nan ɗo tandaɓe Serigne Bamba nan ɗo tandaɓe Dammel nan ɗo tandaɓe Bourba Jolof nan ɗo Bour Sine Bour Saloum nan ɗo Senghor wona tanum hay goto Allah yiɗi totti mo timeɓe fof ko Allah wela waɗimo ɗo ɗum noon mi wondani Senghor gonɗum koye Allah yimɓe mbi ko gandu ñande Allah jola ittudemo lobbuɗo fof moftuno gandal so ari o tawɗa ɗon haydara o mi aɗa yiɗi wadde politique mbimi moɗo yiɗi o yi parti fof jonta ɗo laamiɗo leydi andu ko on parti Allah woni ƴetti hen kartal an debbo ma ndeƴa so mbaɗa noddama saɗa wawi nodda so yimɓe poɓɓi saɗa wawi poɓɓa o saɗa wonda e responsable politique noon ƴeew yimɓe ɗiɗo mbawɗo haalandema ko yaltani e journal yaltani e radio taw wontani parti cacca gandani ndentuɗa walla ɓurnoma dépense wonko hokkatma so wona ɗum salo politique wona lawol tijani wona din l'islam sa ɓorima heno ɓoɗake dina ɓoɗake lawol Allah akbar kono noon mbiɗa haalanma gueɗel parti ji ɗi no mbayi hewde ni mbimi eyi oye kala hen galɗo e ma jaɓɓo ɗum wettan ɗum so noddi réunion noto so haali wi eyi wiya nani so yimɓe poɓɓi poɓɓu on so jomum wima ko mbiɗa mbiya ɗum ko ni ka africain ka sénégalais ka citoyen leydi ndi ka intellectuel ka gandu ka ɓi moƴƴo aɗa foti laamade leydi ndi aɗa jogui gandal kono Allah suwa tottudema taw ma Allah totti wa taw min ɗon so gasi kadi so tottima mbeɗa way ni tan ko ala jattoje ala ala kulle hal eɗen jallodira enen kala eɗen japodira hono ɗe jonde woto mbayrat hay so hono Joobu Hamman Mamoudou en mbeɓani hono ɗo e jonde woto mbayrat e yo weeɓani kono woto wayrat kala ɗo goto mon gaaji heddiɓe fof o tawe ndende so laamu ari o taw ɗon ndendi so diine ari o taw ɗon ndendi ndende tine ɗon ndende jiɗe ɗon ndende kule ɗon ndende kette ɗon ndende itane ɗon gueɗal woto jaaɓe serde kala ɗo jaaɗon onon Fouta mbaɗe hoore wotere yo Allah wallu en walla diine men walla leydi men walla laamu men walla sagata men walla darib men yo Allah wat barke e leyɗele julɓe fof yo Allah wat barke e leydi Afrique fof yo Allah wat barke e leydi Sénégal e hoddiɓe Sénégal yo Allah wallu Fouta yo Allah wallu ɗemgal hal Pulaar ndese rewɓe hal Pulaar en kaale ɗemgal Pulaar kaale Pulaar e nder bureau ji kaale Pulaar e jeere kaale Pulaar e jama kaale Pulaar e juma kaale Pulaar e medda
kaane pulaar garam place ɗo jooɗɗum fof kaane pulaar ndese rewɓe haal pulaar en jibi noon ɓiɓɓe haal pulaar ɗemngal mon daɗaka jangge ɗemngal mon gande kongal woni gande kongal firtata ko fayida nafata ko enen yonti ina jingue ɗemngal pulaar ko fuɗɗi haalede hikka ko duuɓi ujunnaji 5 e temedde 4 e duuɓi 99 hikka duuɓi ujunnaji 5 e temedde 4 e 99 hikka ko pulaar fuɗɗi haalede diine l'islam daɗi en ko duuɓi 30 diine l'islam no yaara hikka duuɓi ujunere e temedde 4 duuɓi 4 haal pulaar en no jaara e diine o duuɓi ujunere e temedde 3 e 90 duuɓi 4 mbiyeteɗo ko wolof ina yaara e diine l'islam duuɓi 100 e duuɓi 5 ɗum ko goto ko enen jeeyi hunde nde sari Mamadou Habib namdino mamami tarikh dabbo o yomo yiɗi omo jala ɗum haw maayi mbimi arabeɓe jibini haal pulaar jibini soose jibini sarakulle jibini wolof jibini séréer jibini joola jibini mandiago jibini portugais jibini mbaba jibini hoore mum fatiha salatul fatiha enen kala allahumma salli ala sayyidina Muhammadin oɗon jarno oɗon jaafo haala ka juuti aɗa foti jokkude jewte a yew en beltima yo Allah weltinen Allah hokku en taweɗo sabu wuuri jarno oɗon jaafo Allah weltinen fakara anna jarama linirde musidɓe ko liqam aɗa andirno ceɗɗo mum no fewi mayil ɗa andirno e mayil no fewi mayil aɗa salmini hammat oɗon gandirno aɗa salminmo mbaɗa yidde ma no fore makko a rokkumo jungo nandir aɗon yeede andu mettmama Allah ha lakara ɓaytete ko Diagne on ceɗɗo moƴƴo jeya guuri ko yam yimma no fewi bandiraɓe ceelo ko ceɗete eyyi Allah weltinen laade ɗum ɓenni enen ko eɗen ñaago Allah yalla ɗaddu sababu dendinɗen hannde o amin kono haalanma gueɗen goɗen kadi eyyi rendidirɗe ni yimɓeɓe tan ɗum ko canɗen ɓen ko jogoman Mamoudou naati ɗum sagal so naati ɗo kala ɗo naati ɗo ko neɗɗo wonno ko ara ɗum ɗo koko fottani wona neɗɗo wayra sam min jeeɗa sam ɗum wayra garɗo garɗo ɓaɗe mum